cottigu awruɓe koye mum ɗi ɓoggi kolli taƴi yimoɓe gumala otti kono ɓe donki dona gella e uumi soko laaɓani haaltoɓe ñam golluji e tima kono timmani wayrede waɗi yo pittali cottirandi magu wayrede waɗi ɗo koli tengela siftora wayrede waɗi ɗo ceerno Souleymane Baal ñemtina wayrede waɗi ɗo Abdoul Kader Kane yeeɓa wayrede waɗi ɗo Umarul Fuutiyu ñeha ñande 6 décembre tawi hitande nde naywi sanga nde jamma wayni gertoɗe joggani joom haaju jamaji cettinani juuloɓe sagataɓe jane leydi tuɗɗiɓe leppi teddungal ɓernde taƴi to wocci e walalde banda men juude jaaɓi hayre mbaara goroje tati ɓaleeje cottirade ndimagu gidi makka ha walo barak cettima cottigu ndimagu timmi Seydi Ba Sara Amadou Seydou Sy on mbaɗi ɗo wayrede ñande 6 décembre nde hitande nde yeehi ha naywi rulde hesere ƴoogi moƴƴere tombande sangade jamma yeehi ha wayni ndogu riwti niɓɓe awluɓe koye mumɗi ɓoggi kolli taƴi haaltoɓe ñam golluji ngani yo bajjo yaafo ɓikkon Mayram Mamadou Kame Dimo Samba Dimo dicci jibini rebɓe goroje tati ɓaleeje cottiraɗe ndimagu Si Saydou Sara Amadou Seydi Ba ndimagu diftanongu nde laamu colonial dooki laamu huutoringo leñamagu fecci julɓe waɗi heedi heeda lomtini haasideɓe sembini lomtiɓe nden ngalu meɗen wujja neɗɗagu meɗen tigña gande meɗen jedda fayida meɗen yaɓɓa ñamandir gana tekrur hanki leydi gande towɗe ƴogaɗe to kemet leydi menes tutan xamo kañe ahnaton leydi gande l'islam ƴogaɗe ɓurana kañe ɓurnaɗo leydi walyaɓe jambareɓe leydi Sara Amadou Seydi Ba Saydou Sy kawtal eelega jertini kono haydara teskaka jangu 66 hollini kono hay batte waɗaka doccote kewɗe foyni fitine oyni kono haydara hay hunde ummanaka nayi jeenayi ari lewlewndu sumi ñomre ñaamon pumñinima ɗo suuɗe ala kono haydara faynani 22 octobre fiyande mocci moccani goomu koninkoɓe kurum teguitingal dow lekki ɗuggitte koye ɗaɗol ware maaye pak leƴƴi ponde ndimago artiri dono bamum yerodali jaltaɗo wuro jeeri jimte waalo wi ko kañum tan teyi hayre mbaara ko dañi ko weeɓani Seydou Sy waɗi ɗo wayrede dono bammum to juude weli ceeɗu juude jeeri juude waalo juude hakkunde maaje ɓinguel Dimo Samba wi yo woppeni watta laaɓani dono Moussé Deba e joom caaju to Bagalamba Jara Diasa Seydi Ba hono muɗum weeɓani fiyande mon mocci moccani ko wirti barmini so fiɗi ligñitto goroje tati ɓaleeje cottiraɗe ndimagu Allah wi yimɓe fof poti ɓurɗo hulde mo ɓuri haasideɓe jeddi Allah wi julɓe fof ko musidɓe añam leñamaɓe cali ɗurni Allah wi julɗo yo yiɗan julɗo bandum hono ko yiɗani hoore mum ko huɗaɓe merni jattini
Allah wi danejo ɓurani ɓalejo ɓalejo ne kayni ɓurani danejo bonɓe loroɓe candolini ndimagu waɗɗima. Seydi Sy Sar Amadou Seydi Ba. Wayrede waɗi ñande 6 décembre nde pittali cottira ndimagu. Wayrede namni ko war ñeende ha ɓalli toɓa baade ɗimon toɓi ƴiƴam wisrama lekki potal leƴƴi men ki wifno diini meɗen ƴellito. Awluɓe koye mum ɗi wambaɓe potti kolli mumen ha taƴi haltoɓe ñam golluji e tima kono donki. Seydou Sy Sar Amadou Seydi Ba on mbaɗiɗo wayrede.